bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe on calminama moni kala inde mum e yettode muɗum ñalawma hande ko ñalawma teddugal ko ñalawma fodde ko ñalawma yidde saabi Allah ko ñalawma yimɓe andodirnoɓe ne jiitodira ɓe gandodira nono gandodira gonnen ɗo ko leegal ne wiye Jakay galle bani men debbo miñi men Amnata Sy hade ko golle hande fanda janggo gandirɗen mo Amnata Amadou Sira Banil mo sababu mum saabi ñalano hande ngo e ɗo inde fedde golle hande fanda janggo o wayi ɗo no heewi wadde kala saaha ummade caggal leydi arde ɗo yimɓe fedde nde e bandiraɓe ngari salmindemo o waɗa ñalande no wowno waɗede bandiraɓe hewɓe nan ɗo kala hen dañcorɗo ma on ko haali e makko kanko sababu mo ganduɗa ko kanko woni sababu ñalawma o mawɗo galle o gorko mawɗo galle o mo Allah acciri galle o hande Ousmane Sy mo ganduɗa kamɓe jiiɗi yumma e baaba ko kanko dokketen konngol e dow inde ɓesgu ngu rewɓeɓe e worɓeɓe tawaɓe ɗo e wonɓe toon to cuuɗi men Fuuta kanko haalata settade oɗo bandiraɗo debbo yimɓe ne jiida tawa mbawrani yimɓe ne gonda tawa beldani kono min mi fatta hawa haala mboɗo wawi settade min o gaɗo e galle he law guila suwaka wawaka ala ko joga andaka no wonirano ni kono konngol ñaƴata koye wonko joomum Allah jusman no tawa moɗo ñalawma hande bandiraɗo debbo o bandiraɓe notima ɗum ko cettoɗa e makko hakkude ma e makko hakkude makko e leñol ngol hakkude makko e hoddiɓe assalamu aleykum rahmatullahi Abou Diop a salminama juurama ñagama gandede Abou Duwaw mi wona haalanke tele noon soko il faut hande mi haala saabu ko weltade mawde onon hoɓɓe arɓe mi bismi on haade bisimilla wawi haade fof ɓoɗo bismi on gari dow teddugal on gari e bandiraɗo debbo mo korsinɗo kam fawɗo hoore mum to foti fawde hoore mum ɗo kañum woni afo banggue rewɓe ɓe jiimi saabu omo jogui mawni ko soko sankinomo kanko no Allah walli omo wuuri te o nafi guila o wonani haydara emin goni e jaam emin goni e salam kanko woni mawɗo debbo mi woni afo gorko tabarikalla machallah kalɗa ko naaka hamgo ko guila hanki taw guila mawɓe ɗum guuri guila babam no wuuri guila haydara kewani eɗum woodi ko ɗum settade min sona ko mo neɗɗo moƴƴo ko tinniɗo ko darniɗo leñol ngol partout kala kadi mo addi o holli min kadi min jaggi ɗum sababu kala ala sababu moƴƴani fulɓe no mbiya aɗa wawi gabbude neɗɗo ha keɓa neɗɗo mi wawa gabbude ha keɓa lekki soko ɓeɗo sa yi min jaggi ɗum sababu ko gari ɗo hande ko deuxiéme fois waɗi yeɓe ɗo e nder galle he fewan tan ɓe garta ɗo so waɗani kadi ɓe garta kala jiiɗa ɗum noon ko teddugal tan ko moƴƴo ko jokkowo annene ka moƴƴo ka jokkowo guel ni ganduɗa men ha joni aɗani hen aɗa jokki hen foof bo jogui miñiraɓe ha mbayli tabarikallah machallah bo jogui miraɓe worɓe ɓiɓɓe gogga men wiyete ko Siré e Ɗeyoub Sy e Malik nana Belgique non nana France Siré ko ɗo jooɗi kañum e Ɗeyoub Cheikh Oumar nana France Abdoul Sar nana Congo Abou Sy nan ɗo to Dakar ɗo minen fof men ɗo bandiraɓe rewɓe ɓena Dieynaba Sy nan to Ñabin to Hawli nan Dabbe a faami Habi Sy nan ɗo ɗum tan mbami haalden allahumma salli ala sayyidina Muhammad a jaama Ousmane Sy wonko kalɗa no waɗi fayida no feewi to banggue gondigu to banggue jokkodiral to banggue foddeji hande an tawaɗo hanki jiguinaɗo ma gorko ko gollino ko liggi ko jiguinaɗo debbo no wuuri yo dusugo juut beele ha joni no wano ni ne waya noon ene tamodira alhamdulillah rabbil alamin ha joni noon toon wayi firtaki sona ko ɓeydi hande kala mbaɗo waɗa min to min Ousmane min wonmo gorko mawɗo min namɗo nenam min jisdiraɓe hawi kam waɗni mi rewa ɗon kamɓe ne somi haalniɓe ko ɗo min ndewata kala ko joguiɓe haaji kamɓe areten namɗo mi wiya mbaɗinni min ndewa ɗon ɗum fof ko teddugal tan ko mawɓe mbaɗ gawno ko haaju min hen ndewmi mi jippaki ɗum mbaɗa yetta Allah noon mbaɗa yetta bandiraɓe ɓe oɗo kawaleɗo ne guila Allah waddi min fa joni 93 faade hande ko jaam to woni hakkude men jom suudu makko noon jooɗi wiye Soro Ndiaye kiwuji amen fof yahat ha Fouta hay ñande tout récemment wattidi min jaadi cuuɗigal baɗa men to Dabbe to woni toon balɗe jeego men da jiiɗi kanko adda hay jombajo hay nawete galle gorko ɗum haadi port ɗum fof ko teddugal so teddugal ala noon hanne tawno min certi kala ko jiiɗa tan yo yonne tan ñamde yerde nde tabarakalla ene woodi soko noon ɓuuri wadde importance o nañaka ma mi gari daro ñeeƴma gari daronoma pewna ha feewa ko woni fewde oɗon woni joom suudam ɗiɗaɓo debbo jewo nan Gounass
wiyete Kumaga tabarakalla ma sa Seydi Kebe kono mo hono mo kala ko dima ko moƴƴo ko jaññuɗo neɗɗo so haali haala ko mum Allah mais haalan pour yo welma kam ko woodi oɗon Allah waddi min hankkandi mi nan ɗo min dañata e lebbi jeegam taw mais ko jiimum ko waɗi nafoore te Allah waɗi jam ko yeeso fayi te kadi baraɓe reɓe jaggi kadi aɗa neɗɗo tawi dayi debbo baraɓe reɓe jaggan tan yahata ɓen goni galle o so pewnima tan fewat so bonnima kadi bonat faami debbo noon ko destet tan sa ari a holli ko ni mbaɗi jaggeɗa no jaggeɗa poɗɗa jaggirede ni sa ali kadi holli ko waɗi gauche jaggeɗa côté gauche ɗum woni l'essentiel o Allah wawi tan Allah tinare enen foof ɓeyden moƴƴere ɓeyde yajende nde oɗo wiyata ko baba ngo min gonno port min liggotto ha joni tirtan to galle mum nani ko tedduɗo kañum ne kande am na si arti omo waɗa fodde makko e galle he omo dari hen darde tinde e selam ceɗɗo yima moccama aran taw kamɓe ɓe dari tan tigui koddigal ɗum gamen ɗo hen ene yooɗi to jataɗo ɗo ene yooɗi tabarakallah machallah on jarama a jaama ceerno Ousmane a jaama golle ɗe jooɗi peewi joni noon paaɗen koye hade men artude e joom ñalawma o aɗa anndi so wiyama jomajo tan sikkete ko murnaɗo lowata nanna suudu wisa kondi ala so wiyama jomajo ñalawma ko caabiɗo ha yimɓe ndendi gayɗi kirse damirɗi juuɗe tuufe yeere simme duurte ƴakke ŋaŋte dokkire duuji mbaɗe sogna Aminata Amadou Sebanel woni jomajo ñalawma hannde o kono payen e yimɓe fedde golle hannde fandare janggo mo jogui pelle ma won 57 innirami kono nde ɗo fedde nde mawni am no feewi holko saabi nde mawni am yimɓe pamdata puuyat nde heewani yimɓe kono ɓe nanodiri nde heewani yimɓe kono ɓe paamodiri ɓe momti gondi ɓe gondi gondigal moƴƴal gondigal jongal saabi oɗo ñalawma hannde Mademba Sy woni mawɗo fedde nde Mamadou hol seedandagal panta e Amna Sy e ñalawma hannde o eyi bandiraɓe Allah jarama on jarama kadi Abou Samba Diop min jettima no feewi nde tawno fulɓe mbi kala ko maayi e radda ko jawgal rondi nde ɗo fedde ko an jeeyi sababu muɗum ka woni sabu ha fedde nde woodi kala ko daña e mayre ko an woni sababu kala ko heɓa hen ko an en jetti Allah noon nde gonɗen e fedde he Allah kadi waɗi hoolare waɗi gardina ɗen fedde nde hayso en mbawa ardinɓe en ɓe ko ɓen timmi wona enen ko kamɓe goni timmuɓe en mbawa noon woɗɗude seeɗa e haala tawa en ciftorani giɗo sehil bayniɗo saare duniya mona hannde leli e leyɗe to laakara kono en mbawi yijiddemo ono Jula Samba Kane neɗɗo tedduɗo gorko darinoɗo e ndeɗo fedde joguinoɗo hen tindi baɗano hen golle joɗɗe yo Allah yurmo yaafamo so ɗum ɗon ɓenni oɗo Amnata eɗen jettamo no feewi kono eɗen gardina jettoro e joom galle makko lamtoro Seydi Sall wallahi ko moƴƴo min meeɗa yidirde ko téléphone tan min kaldata kono wallahi so wona kanko jaaɓi Amnata wonta e fedde he ko gorko moƴƴo ko tedduɗo yo Allah junno gurdam ɓoyna hakkude mabɓe waɗa moƴƴere oɗo Amnata ko debbo moƴƴo ko bandiraɗo debbo tiɗɗo korsinɗo dental ngal korsinaɗo e nder dental he kala bo haaldi cikkata ko an tan goto yiɗi taw ko noon fofo waye makko yo Allah junno gurdam moƴƴina battande yo Allah hokkumbo fandinde ko dañi ko en jetti Allah noon enen nde gandodirɗen makko wallahi ken en ɗam gotam ko ɗo Allah waɗi ganodiral meɗen makko e fedde he kono alhamdulillahi rabbil alamin en jetta dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe garduɗen ɓe ko wayno secrétaire général fedde nden ɗo Lamine Moussa Sy e trésorier fedde nden ɗo ko wayno Baba Ndoni Sy eɗen jettamo no fewi Habi Sy nan ɗo jooɗi koye mamouri fedde he jeeya eɗen jettaɓe no fewi saabu ndeysan mbi so ɓinguel so tawi a yi ɓinguel wirirel no ama tan ko yumiraɗo jaggue balaɓe min haydara mi wonani e fedde he komi gardinaɗo tan kamɓe jogui foof kamɓe mbaɗata foof kamɓe pewni foof allahumma salli ala seydina Mouhamadou ha yesso ko lawol a jaama mi salmini Dieynaba Amadou Sebanel goto e sababuji ame galle o tawa kono omo tawa saabu o yijitaki ɗum noon hade ko ni puɗɗoyimi ceerno Lamine Sy Lamine Moussa Sy a woni kolaɗo kuuɓal fedde nde hol sendantagal panta e Amnata Sy ñalawma hannde o assalamu aleykum wa rahmatullah mi calmini wonɓe ɗo ɓe fof e yinnoɓe arɓe ɓe fof ta Allah waɗi kadi min dañani temps enen noon en gona haaliyankoɓe e nder fedde en mbiya tan ko président o wi ko gardiɗo bonnani kawmen Mamadou Demba Sy to min Thile Yirlaaɓe en mbi machallah tabarakallah kanko e kawmen oyto Sisi o koɓe mbi kadi e banimen debbo
Coumba Sy min wiyata Coumba Sy to Belgique komin mbi ko min wawa wiide ko ɓuri ɗum wonde dow te amna si machallah tabarakallah ko debbo moƴƴo debbo moƴƴo mo ganduɗa kam Kaare Siré no mbirmi ni tan en gona haaliyankoɓe e nder fedde kono kam omo dardi fedde nde kadi omo jogui kadi omo waɗi hen nafoore makko machallah woni hewɓe nanɗo e nder fedde nde mi wawi wiide e yesso Baba Ndoni Sy presque kanko waɗi ɗum cotisation to ɗum ne mi wawno wiide en tant que membre tan koye membre kaɗen kono machallah omo waɗa animé groupe o et puis omo darini dal kala ko ganduɗa woni développement au niveau du groupe golle hande fandare janggo weeɓani noon kono an noon a wona hen sara par sababu o foof ko an woni coordinateur amen machallah tabarakallah kono kala ko mbiɗen foof e Coumba Sy Belgique wonko goppuɗen caggal c'est une femme battante machallah tabarakallah wiyete kadi Allah juutnu gurdam e moƴƴere battande Allah waɗ barke kadi ɓesgu makko haydara wasa hettideɓo caggal ya barke salatul fatiha kay jarama ɗum tan mbawɗen haalde hen wono bona haaliyankoɓe no fewi on calminama on juurama inchallah Asiya jarama no mbiɗani ko noon nde mbaddanmo no fedde nde on meeɗa yinirde so yimɓe nde nder salle mbaɗama présenté woodi ƴibbitiɗo warañede wonko awi ko fewani hande ala fof ƴibbittoɗo ɗo warañede min kadi mi yetti Allah min badduɗono on gandodira so wonko wonno hen dukoye hay ma Moussa walla jiiɓami délégué de quartier Malick Montagne toon kolnomimi e guimi natti wonde leegal makko kono min ceerta Baba Ndoni Sy mawto kalis fedde bisimilla assalamu aleykum bandiraɓe ko ardi fof ko yettude Allah e yettande en Allah enen jooɗiɓe ɗo ɓe fof kadi kala mo yettani Allah wawi yettude sababu en jetti sababuji fof Abou Samba Diop ko an fedde yarore hande duuɓi nogas ɗi mboɗo sikki ɗi mankani ko nde sosa noon so juuti ari ha ɗo Allah ne wela kono gonga nan ɗon emin jetta Allah emin jettuma par ce que kala ko daña hen ko hutodira hen ko nafodira hen ko sababu nde maɗa min mbima yo Allah yoɓe moƴƴere kadi en jetti nene en jetti baba en jetti mawɗo debbo gonɗo ene yummum Coumba Sy ko neni meɗen mataw ngol waɗi laabi tati ko kumbane arta eɗen ngara e mum somi juumani min tawimo Pikine lawol premier ko toon min tawi toon nene gila nden kala nde Allah ittimo Belgique o ari ɗo ko kanko ƴettata téléphone makko o nodda min golle hande fandare janggo mi ari goto amin fof mo noddum woɗi sikki hay an kanko nodduma ɗum noon mone nodduma téléphone mi ari yiiɗi ko jettoɗa ɗum eɗen jetta Allah eɗen jettano Allah Coumba ko moƴƴo Coumba ko jaajjo aɗa andi golle hande fandare janggo kalanmi koye télé mboɗo heewi haalde fedde he mbimi Abou Samba Diop an cuɓiɗa tan ko keele tan cuɓiɗa ndendinɗa yimɓe mbaɗɗa hen ɓe fof ko joom haqqillaji en woni rewɓe ɓe woni worɓe ɓe ko yimɓe ma timmuɓe ndendinɗa e golle hande fandare janggo aɗa heewi haalde kala e saaha mbiɗa aɗa heewi pelle kono hono ndeɗo fedde ene wanma importance par ce que fedde nde so yeehi yawni no mbimami ni duuɓi nogas ɗi mankani fedde sose hen wona e nandiral jaaha ha daña récépissé mumen international ene jogui caisse mumen jogui compte banque mumen nden fedde wona fedde tokosere ɗum foof noon ko yimɓe timmuɓe ndenti hen kanko oɗo Coumba koye tiɗɓe e fedde o jeeya koye jaalal fedde o jeeya ko président haali ko minen min gardina kono ko ardinɓe min ɓe ko ɓen tiiɗi ardinɓe ɓe ko ɓen tiiɗi secrétaire haali ɗo joni woni Lamine fedde nde ko nafodiral woni hen
e jotondiraɓe wonɓe ngannduɗaa njooɗoto tan min komi trésorier haa wooda ko umme Kumba ɗum ɗo de ko min neldi fiyan kaari aɗa anndi ɗum ɗon ko golle moƴƴe kadi ko wallude fedde nde ko wallude ma Abou Samba Diop par ce que ko ɗum woni jokkere enɗam yimɓe nafondirtu njahondirtu ko ɗum woni jokkere enɗam ono kamɓe koɓe sagaraɓe Kumba noon min jetta Allah min jetta mo par ce que fedde nde ne waɗi émission ngaji gonɗi hen kanko émission makko o meeɗa radde o rarra émission makko kala nde émission o yonto arat kadi so ari yimɓe fof ne belto natat denɗiraɓe makko eɓe gona denɗiraɓe makko fof pote makko ɗum noon ko eɗen jetta Allah tan eɗen jettano Allah kadi Ibrahima Sy anne min jettima par ce que neɗɗo ko Haalpulaar enen kalata ko nde jettata neɗɗo yaaraw ko jibinɗo mo yettimo yaaraw ko joom galle makko yettimo Kumba ko joom galle mum adi yettuɗo ɗum min kala e saha waɗa haalda e joom galle makko no président wi ni so tiggu ami ko yummum jagge balaɓe Kumba joom galle mum ne yetta ɗum ne duwono ɗum min almami ɗum noon minen min mbaara ko yettude mbo Ibrahima joni haali ko haali ko enen fof nani wonde ko fewji fof ko ɗum kañumne kala hone waɗa ma disno jignaɗo mum kadi ko fewjani ɓe fof koye ɗum ɓe keddoto ɗum noon enen ni eɗen mbawi suusde yettude Kumba Sy walla jetten ko umme galle he fof eɗen mbiya tan yo Allah juun ɗum ha juuta yo Allah juun ɗum ha juuta Allah ɓooyna dental ngal rokka en jaggodirde rokka en nafodirde e muñodirde par ce que aduna ko ɗum tan woni hen ni tan ko ɗum tan woni aduna welanma ko ɗo tan haaƴi neɗɗo arta ko bande ko sehil ma nodduma mboɗo jiiɗi ngara ñalla yam ñallen ɗo ñallen yewtude ko mbayrodirno hakke duuɓi ɗum wonko ɓeydata e neɗɗo tawi ko neɗɗo kay ɗum noon mi hanno ɗo kongolam Allah jarama on jarama kala ko perguitimi hen mboɗo ñaagui yafuya Allah jarama on jarama noon baba ɗoni a jarama no mbiɗa ni gayne e sohnaji goto nan ɗo way kono gummiɗo Thaïlande ni ganda ko Pakistan sono haaɓi an ka jiidaɗo kosame duhol seedantagal ma e amnata e ñalawma hande o. Assalamu aleykum wa rahmatullah caggal ne jettuɗen Allah juuɗe neraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti hono ceerno men Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu taala anhu en jetti nene e baba ko welta tan e machallah bandiraɓe hawruɓe ɗo ɓe mbiyaɓe bisimilla mabɓe ɗo golle hande farana janggo bisimilla mabɓe ɗo ɓe gaare e galle mabɓe so wino mbaɗa haala e Kumba Sy Aminata Sy gasata par ce que konko ko geeƴ a jeɗata tampa tan goppa min de konko nenam min ne wuuri ko konko nenam min kon kettirmi par ce que kala kala mbaɗa waɗa ko konko di sottuɓe ndaram e bowlam fof mo andini kam konko ma andini nder makko e bowal makko omo yiiɗi min omo horsini min min koye fof ko sigila makko mo woni koye fof ko sigila makko machallah wiide tan yo Allah jundu balɗe makko moƴƴire battere makko Allah ɓoynama e yeeso ɓesgu makko Allah hokka kadi cellal joom galle makko Allah hokku cellal joom galle makko par ce que ko no mbiɗon ni tan kala ko so tawi o ɓooye fedde he ko joom galle makko sal omo nangi heen omo nangi hen no feewi hay so tawi wonko haalte e emɗo he konko tottama o haala e WhatsApp ɗum ko yidde mo fedde nde way noon so wewnama hande o wi ko hoto haale fedde kono fedde golle hande fanara janggo machallah salne nangi hen no feewi minenne konko nanni min hen minde konko nanni min hen golle hande fanara janggo konko nanni min hen konko Aminata Sy konko uddam ha namme fedde he kono kam wiitete ko yalla junnu balɗe dal yalla junnu balɗe par ce que konko dal omo ɓumni ɓerde yimɓe fof no waye monni noon o waye endam makko woni dewol woni gorol machallah yalla junnu balɗe jarama a jarama Sy haalama laaɓi feewi noon en jettimo no feewi
inde yettode no mbiyeɗa ko kalta e amnata ñalawma hannde o. amnata fejor ko weltade tan amnata sidde ko neɗɗo moƴƴo min kam min jiirum tan ko moƴƴere makko kadi hunde fof sababu waɗi sababude dede galo kadi sababude joom gallam addimi ɗo sa yi noon neɗɗo aɗa ara e muɗum ko moƴƴere muɗum tan kala nde o ari ɗo minen fof o noddat min wiyo min gar andi waɗi noon ko moƴƴere wona bawɗo haalde ɗum no feewi ma jaafuɗon jarama en jetti Gallo Sall lamtoro joom galle makko o mo Agname Goli o jarnama jettoɗo jiɗo fuɗɗimala ɗo haadi Oumar Seydi Mayram noddi gam settade kawle ɗo wat ka ɓoyɗo e galle he ka neɗɗo galle o ceerno Ousmane on ko haali anne hoko cettoɗa faade amnata ɓe mbi Coumba e ñalawma hannde o. jarama bandiraɓe on salminama goto fof inde mum yettode mum Abou a salminama a juurama mi weltima noon hannde e nde ɗo jonde sabu amnata kañum ko jahowo jeeƴotoɗo caggal noon ne weeli yadude caggal Allah e nela ɗum noon Ousmane woni sababu gandudel min e nokku o kadi kañum nayi min tomin gonnoto tomin gollororo kanko min gondi toon kadi min gondirani no boni min gondiri tan kono feewi kadi amnata so wiyama ko moƴƴo ina foti kadi ɗo nokki ɗo ina foti wiyede ko moƴƴo sabu minen kam min gandi ko woni e galle he par ce que min ɓooye galle eyyi eɗen gandi ko woni e galle he kadi en ɓooye galle he kadi galle o ko jeeƴotoɗo toujours kadi sa naate galle hannde cikkata koye galle he jeeɗa ko mbayruɗa galle ko sa natte galle he cikkata kadi ko hannde meeɗa jeede galle kadi amnata kadi ko tinniɗo vraiment ko tinniɗo minen dey emin jetta Allah e nelaɗum emin jettamo emin duwonomo kadi emin ñagonomo Allah balle julde e battane moƴƴe ko dañi ko kadi Allah fandinana ɓesgu makko jarama a jarama lelno Ngom assalamu aleykum wa rahmatullah hay sananta pula kam kala hen mbiya goɗɗi tati mbiya naga def bisimillah se Ngom bisimillah témoignage faade Ousmane faade Aminata walla Coumba. Assalamu aleykum wa rahmatullah ana bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sant suñu ñaari waajur gannaaw yàlla lii yëpp ñoom la bu loolu paasee nag lii yëpp lu ko waral mooy sama maam Ousmane Sy mii gannaaw yàlla moom moo tax ma xam rakkam ji muy Aminata Sy moom mii tey bu ñaawoon tey duñu toog fii di wax plus de 30 ans maak moom ci port bi ñu bokk service di liggéey bi rafet lool ak leldo mii toog nii tey bu ñaawoon tey kon tey man duma toog fii di wax di ko seede mais dëkkandoo jàmm ci gën sama maam mi lu ne dañuy defante ci port bi liggéey bu rafet ànd bu rafet ba tey lii xew bu loolu passé Aminata Sy mi bu ma ñemee tey sama maam mi moo tax parce que sama maam mi moo tax mu xam ma bu jógee Belgique bu ñëwee fii balaa muy def dara ana ngom jëkkëram la même chose Pa Sall yàlla na ko yàlla wéral góor gu baax bu ñëwee fii lay toog sama pied bi sama buntu kër ñuy waxtaan lépp lu mu bëgg danaan ma Ngom nangam sama soxna Kumba noonu moo koy tàngalal ndox defal lu ko nekk ndeysaan paa bu baax kon yàlla na ko yàlla wéral ak jàmm ak salaam ba mu dellu si waat ak jàmm ak salaam Aminata mii keroog barki démb bi muy yoonam bii muy soog a ñëw nii rek dafa agsi rek ne ana Ngom sama maam ñëw nii man maa ko wàcceel bagage yi man ak Paate Caam ba dugal ko fii te saa yu ñëw Sénégal loolu lay demee kon maa ngi koy sant di ko gërëm wan ne ku baax la ku yaatu la jëkkëram tamit ku yaatu la ku baax la magam ji la même chose kon maa ngi leen di sant di leen gërëm ñu ñaan yàlla may ñu fan wu gudd ak wér ci barke yonent bi sallallahu taala wa sallam jërë ngeen jëf nekk leen ci jàmm. Ngoma jaama maccuɗo pulaar jaama noon bandiraɗo debbo inde yettode ko cettoɗa e sokhna Aminata. Assalamu aleykum min mbiyami ko Fama Sall
machallah jehiraɗo moƴƴo mo neɗɗo mo ala probléme bel garmi ɗo ha joni ko jaajjo ene ñaame ene yare ene fije e mbaɗa yetta kadi musesi kamɓe fof mi yettiɓe wona bawɗo haalde wona bawɗo haalde noon a jaama gatten e lelɗo Ndiaye so lelɗo woɗɗo accu ɗon accu ɗon ƴetta yettode ma a heeɗima ko haala ko sooro ka neɗɗo galle o koye galle hen jeeɗa hol konngol ɓeydata hen hakkude ma e sokhna Aminata. Assalamu aleykum rahmatullah taala wa barakatuh. Mi salmini dendagal jooɗiɓe ɗo ɓe kadi Abou Diop sa wi kam mi haalɗo Abou jogi ɗo ko kalmi ha heewi walla seeɗi taw mi fefindaki min tawa hanki tawa hande ko Allah nanimi galle o ko woni duuɓi 30 gilla baba Ousmane jibinaka kada tawa ko Ousmane Sy an juggal kawlelɗo Mamou Thiam ma oɗo abno wiyata jettono kano Mamadou Ba Kane Mamadou Kane on kirani suudam ha 4 heures du matin ha 5 heures ha nan ɗon salatu dogɗon min dogi ɗum noon mboɗo sikki wona hande woyi te gila on ñalawma ha hande Abou Diop ɓeɗo worɓe toroɓe ɓeɗo rewɓe toroɓe ko yesso tan jaari jarani caggal kadi soɓe mbayinoɓe mbayini ɓe gujjani noon ɓayde ko Ama Siré Banel jibiniɓe Oumou Dieynaba jibiniɓe gunas fof ne andi maire keɓe so fawi barme ha gunas fof ma ñaam ha hedda kala garɗo naati galle o ha ko uuri ɗum oyta ko nokke nawe noon ɓe jeeri ha hande oɗo Ousmane Sy noon mbaɗa yetta Allah e Nelaɗo mbaɗa yetta ɗum Ousmane Sy nanni en galle o Ousmane Sy hokki en suka miñira mun hokki en bandum en miñira mun jaggi en bandum en jaggi en ha keɓɗen to keɓɗen ɗo Ousmane nde ko gorko komi debbo sen wiye cehilagal gorko e debbo ala wallay ko fenade tawi kay wona sehil baɗon Abou Diop gonga ni ko sisi jaaɓe jangdeɓe jaaɓe gonga ni ko sisi ɗon heewi sisiɓe to Ousmane Sy mboɗo haalde mum komi haalde ko haaldata e Amnesty oɗo Ousmane Sy ne fewja yewtida yam han wiya ɗum eyi wadde walla ala woppu ko haaldani Amnesty oɗo kadi machallah Ousmane Sy ko jogui ko ne heeɓo mi jottanawi Ousmane Sy hande de koni waɗami wiif o waɗami wiif wima Seydi Sy mi wima Seydi Sy dono bamum dono babiraɓe janamɓe mi wima Seydi Sy o wona woppira woppi aɗa huufi miñe en aɗa jaggi ɗumen aɗa towi ɗumen ha towi woyo Amnesty jeewo galasal woyo debbo mo Belgique woyo amnata Ama Siré Banel walla mbiya amnata Oumou Dieynaba wima Seydi Sy kadi hakkundame moɗon dabbe fof ne andi hawli miñe sudda mbiɗo mi naw dabbe mi damboymi dañmi lawol dabbe artuɓe makke wiye sor aria jibinɗo wiye sor aria ginɗo o wiye sor aria yangue wiyeyomi aria ɗum noon ko teddugal ngal dokkuɗon kam kadi jamanu hande o heewi yiyama jogoɗa ñeeño ma daña ñeeño keso belsinoɗa kiɗɗo mo joguinoɗa o kono gila Allah nanni mi gallo duuɓi 30 mi yirani ɓe goɗɗo sona min hayso goɗɗo ari jilli hen wiyete ko rew caggal soro ngal teddugal so welani neɗɗo haydara welta ɗum oɗo Amnesty mi haalnuma Amnesty ko manda jogini kam lewru ma en fof rewata ko jungo Ousmane Sy addanimi no mbimi Amnesty min nde wonta dañmi nokkuyel boɗiɗi wadde hen hayso ko barak ko mbiɗa hol mbimi kawlel ɗo wonto dañetere hayso ko barak so min dañi min mbaɗat hen o wi sor min de haalanta han o ɓuuri ɗum welde mbimi Allah nande wat hen duwaw Seydi Sy mbimi tan ko ya wat hen duwaw o neldimi koko coonmi sima o neldimi ko coonmi jamɗe o wi kam soro diir huɓere nde weddi ko kollen Allah diirmi huɓere o mbimi ko jogimi ko jogori hadde koye fondement kono wono ko labɗo ɓi labɗo o muynani kosam mbaɗɗam galucci no duwi Allah jaabi diirmi mbanmi fondement hande boɗemi hoɗe galle hayso mi gasnani wima Seydi Sy so hunde heewi ɗo o haalde e miñi ko hen wiya joni noon hol programme on ɓe mbiya programme men kay oɗon gandi sona soro Dieynaba Sy to ñaabino woni no faggi toon ne jogui toon
kono so ari ɗo hay so arde ñeño tawi kam ɗo wiyata ko ñeño mum ya andude soronan ɗo rew caggal mum hawli miñam so ari ko noon haabi kam mi haalta haalmo ko funeram on ko minen gondino caggal no Dieynaba Sy woni ñaabina hawli miñam woni dabbe kanko woni belsi ko min haabi gondi ɗo hen minen jaadat minen baddat kene fewjo ko min fof ko min ɗum noon mi ala jobti mabɓe ñagontomi ɓe tan ko balɗe jutɗe battane moƴƴe Galo Salne mi salmini ɗum mi juurima ɗum kadi mi duunima ɗum ya Allah addu cellal nde ittu ñabbo adda cellal Galo Sall ko neɗɗo moƴƴo kala no amnata naati ɗo yaade amnata yaade sooro Agnam Goli somi yettima Agnam Goli ɓiɓɓe yummakko ɓiɓɓe bammakko tout o noddat ko téléphone garɗo toon o ko musidɗo amnata kono ko musidɗam ko min neli ɗum toon ala koɓe mbaɗanta kam mi wima Seydi Sall ko amnata wawi fof ko kanko jaɓi ɗum kala ko amnata wawi ko kanko wawni ɗum ɗum noon yo duusa ɓooy mi salmini fof kadi mi juurima fof a jarama Ndiaye noon ñalawma yiɗima ha te baɗɗum sokhna Amnata Amnata bandela heeɗima ko banden kaali ko min ñaago noon joom galle o Galo hono laamtoro yo Allah hokkuma jaam hokkamo cellal duumigal a heeɗima ko banden cette ma ko holko ngol panta e banden holko ngol panta e fedde golle hande fandare janggo bisimillahi rahmani rahim assalamu aleykum bandiraɓe onon fof bande men mi salmini on mi juurima on hayso mi wawa haalde hande mi etot kadi haalde kadi hande kadi koye nde ñalawmaji he kadi jeeya kadi mboɗo welti no feewi no feewi no jiimi hande banda men jiimi sehilaɓam jiimi yiɗɓam men kadi Abou Samba Diop machallah fof ko an fof ko an fof ko an hande sa yi hande min dentiɗo ko sabu ma kadi gila ganodirɗen machallah ha hande kadi anne aɗa jaggi a woppani Allah ne seedi Diop aɗa jaggi a woppani kadi mboɗo ñaago Allah kadi jinnaɗo jaaɗo kadi yo Allah yurmo ɗum yaafuɗo babam kadi jinnaɓam heddiɓe mboɗo ñaago Allah kadi yo duusa ɓooye e ɓooye e gueece amen he kadi mbiɗa yetti kadi kamɓe fof miñiraɓe mawniraɓe fof mboɗo yetti ɗumen kadi mboɗo yetti kadi Hammadi Gadidi kanko hande woni lomto baaba imi ñaago Allah kadi ko ngono yo Allah jundu balle moƴƴi battane makko machallah omo jaggi miñiko en miñiraɓe makko fof omo jaggi minen ɓe o jiiɗi yumma e baaba minen ɓe o jiiɗi baaba minen fof jiiɗi yumma e baaba miñiraɓam heddi ɓe tawaka kono machallah way kono hande eɓen ɗoni mboɗo yetti Allah mboɗo yetti kadi goggam kuro mboɗo yetti kadi miñiraɓe fof mboɗo yetti ɗumen kadi mboɗo yetti kadi bandiraɓe arɓe ɗo fof machallah kadi mboɗo yetti kadi golle hande kadi e fandare janggo Coumba Sy moƴƴande ko golle hande fandare janggo moƴƴi Coumba Sy wawa moƴƴude kamɓe teddi kamɓe moƴƴi neɓe nanguno kadi ɓe goppani duuɓi nogas kam on gandi wona balɗe nogas kadi son jii fedde nde yeehi tan ko gonga woni ɗon kadi ko yimɓe tedduɓe kadi gardi ɗum machallah doom bayam banam gorko Mamadou Demba Sy président e baniraɗo gorko kadi Baba Ndondi Sy kadi secrétaire men Lamine Moussa Sy machallah kamɓe gari ɗo hande e Abou Diop kadi e bandiraɓe tawi ɗo ɓe fof gari ɗo hande ñallandemi kadi ko weltare tan Allah ne seedi hande oɗo ñalawma hande komi beltude hami wawa haalde mbaɗa ñaago Allah tan gondigal men ngal yo Allah nawru ɗum yeeso oto seyɗan dañi hen gueɗal kadi min ko mbawɗon haalde en fof ko onon tan moƴƴi ko onon tan moƴƴi hay goto min mi moƴƴani ko onon tan moƴƴi neɗɗo wawa moƴƴude neɗɗo sa yi yimɓe gondi tan juddi tan ko gonga fawi leliɗo ɗum mboɗo ñaago Allah fedde nde yo yaru yeeso yen jaa ha dañen ken cikkano hen eɗen ñaago ɗum Allah subhanahu wa taala Allah no wawi wadde ɗum yo Allah waɗan en Allah jarama on jaram jafoɗon haala ka noon joom tabal wallahi en mucci mangoje makko kadi alhamdulillahi rabbil alamina maire Kebe nana nder suudu ko noddimi ha garmi wi kam soram wiɗon Abou Diop ko noddi on mbimi aha o yar gabinel ma kanko enen Coumba o wi sa yeehi andini arɓe ñallude ɗo ɓe onon wonɓe toon ɓe mboɗo duwini amna tan oyi mboɗo duwini amna tan ɓernde ɓumde yone duwaw oyi amnata ne suddi amnata ne suurimi oyi mi heyɗani mi ɗomɗani mi haydara mi mankaka caggal Hammadam ko amnatam oyi sukaɓam fof noon fof ne jiiɗimi ne korsinimi ton gommiɗo hay koppu mi jaɓatami ƴetta hunde fof ko nenena e nder tan na wonna kilim mum tan ne woni nder oyi ɗum noon komi duwiniɗo ɓe nen Coumbani ko noon winan ɗon
ala ko haalani on ko ɓe kaali ni ko ganduɗa min mi wawa ɗum haalde e kadi tabal maire keɓe ngal ko tabal bangal barke ɗon min jooɗi amin juuɗe makka men ha gala saltawi min ɗon kala saltawi min ɗon addi ujunere yomin jeeyi ɗum wutano makko busam min ngala weccet wi goppe ɗon weccet o mboɗo yaaha mairie maire ɗum jibini ko ha ɗo ɗum ɗon koko ɓooyi wona hande ɗum tan andini tan koko ɓooyi waɗa a jaama noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV yewtere koɗo galle hande koɗo galle waɗi déplacé yiɗo e Jakayi on kedima seedantagal kalangal ngal e bandiraɗo debbo o hono amnatama Sira Banel mbiyanmomi fedde nde wiyamo Coumba Sy en jettiɓe en jarnimamaɓe en jettoji ɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi ko wiide tan gueɗe tati ne gaddimi ɗo e galle he goo ko jeeyede e galle he gila hanki tawi wona hande min ga e galle he gila min ngala min mbawa min guddita min bisma jeesa jaña min gona e galle he ɗon hiirete ɗon ñallete ɗon waalete ɗon ñaamete ɗon yerte wona jawdi kewndi ko ɓernde timmude Amadou Sira Banel jaaɗo yo Allah yumamo yaafoma harnamo aljanna ko gorko e nder worɓe nen ummo haali joni maire Keɓe sa wirtima ɗon ko wa yeyata ko o wima nda laminen hurma tinda on hurma tinda ƴettu kala ko gaɗa ka addano itto tottuma ha laaɓa so neɗɗo jibinama e ɗum hokkama windande heddi ko faama walla wasa famde dañƴon ko jignaɓe moƴƴuɓe jignaɗo moƴƴo weeɓani nde wonno so neɗɗo dañani ɗum yeyetake magasin ɗannantake somoytake sa dañi jeeɗo wawa dañji jetten Allah yumma moƴƴo duwoto jaabe kono jignaɗo ma gorko moƴƴo suɓantoma jignaɗo debbo dicco jibinma duwanma duwa o jaabe amna si kala ko bannoɗa e banden sila ma ɓeydu saabu ubani nema heewi ko neɗɗo waɗi ha heewi awi tawi fuɗani ko gawɗa hewde famde fuɗi kadi ko gawɗa ko wiyetake ka jigguiɗo tawɗa koye galle bamma tawɗa kayisiragal tawɗa ko teddugal tawɗa ko ɓinngu moƴƴagu tawɗa ko ndimagu tawɗa ko fodde jaɓɗa mbaɗɗa no poɗɗa wadde ni mbaɗɗa ladde seeko mi naata so goto ɗannima so goto gollima so goto maahi a maahi so goto joguima hirande a joguima so goto joguima dewle a joguima so goto inni ɓiɓɓe a inni wonde debbo bonani wonde goto bonani boni ko jasde bandumen fedde gonde halle fandare janggo golle mon jooɗi peewi Allah teddi noon ñalawma hande ko ñalawmaji salminde bandiraɓe koɗo galle e yewtere men télé Pindi TV on calminama salminago nide e salminago teddugal Djiby Dieng jogui caméra o montata ko Ali Fall Abou Samba Diop ɗo e haalirde nde ko ɗo katten ha lawol ngol so Allah lamɗo a jaaɓi